wi rewɓe gaare tinne mbale dañon Oumar weeɓani sa wayanno sohna adama mo ganda o darima e toɓo ene toɓa joom galle makko ene woppi kurus mum o jaggi kurus o mo addana ono tawi on naate suudu dendidiji mum woni sa fo épouse yumma Aissé o dari o fadi o fadi o fadi o fadi jamma gila feccere jamma Cheikh Mata foti juuloyde bam makko Seydou Antoumani ha wendogo toɓo toɓi ɗon e sohna adama ha toɓo sirti soxna jeerna Seydou Antoumani yalti fajiri ene heblo yalti tawi sohna adama dari o ronki heptinde sohna adama ha majjalɗi majji affaire waɗi clair éclair affaire o leeri o yiimo yi jaam est ce que kanko ceerno Seydou Antoumani o wi ɗum ko neɗɗo walla ko ɗum woni o wiyaha ko neɗɗo kay o wi holi an o wi min sohna adama o wi ko mbatta ɗo o wi wonko jejjinoɗa suudam kañum gaddannomami o wi ko hanma yettade o wi somi yettima ko nawlam woni toon ene wawi sikkude ko yaware somi ruttima suudam to a yontaka toon a arata tesaɗa yaha ka poɗɗo ɗum nawa ɗum waɗi kam darade ɗo ha jalka est ce que o wimbo est ce que sohna adama o wimbo est ce que sohna adama est ce que sohna adama laabi tati o yi allah waɗema barke joni noon debbo wadde sa muñanani joom galle ma a wawa dañde ɓiɗɗo barkinɗo comme no Cheikh Oumar ni kanko sohna adama ko Cheikh Oumar dañi ko fof kanko liggi woy Cheikh Oumar wawno jibinede makka walla yummo koye bammam gona arabe kono allah suuɓi koyo yaltuɗo e halwar halwar hol toon koye département de Podor Podor kadi gasiri ko arra ko département makko arra ko inde makko ɗum gasiri ayna baaliɗo mim arra mo Oumar o Oumar arra arra mo gasiri o kanko halwar ɗo ɗo jeeyaɗo ko arra no halwar wona arra halwar ko arra o jibina koye halwar ayna baalit mim arra Oumar ko arra halwar ko arra o jibina ko fajiri fajiri ko arra o jibina ko ñalawma ala